war hore ton to Tivaouane Peulh o mo gandanɗa hoore mako suka yarete ko e duuɓi 16 o wiyete ko Pape Mbaye hollitama wonde ko commerçant goto sehil makko warimo e nder wiide jinnaɗo makko debbo holliti wonde kanko Pape Mbaye ko cukalel moƴƴel cukalel teddingel jinnaɓe mum kadi ko kanko tan goto ɓiɗɗo gorko ɓe jogi o wi noon wonde kanko Pape Mbaye o de ene wayno o yi ko sehil makko goto ene ɓorni comci joɗɗi o wi wonde ɗiɗo comci de mboɗo yiɗi heɓde hono majji sehil makko o wi wonde ene jogi sehil mum goto ko commerçant ko kañum yeyata ɗum toon to Kermassar nden woni noon no yeehi toon ngam yidde heɓde tigi rigui ha joni pantalon baɗo noon e t-shirt baɗo noon kanko noon no yeehi nde o yi waajo wimo wonde woni ɗo de ko t-shirt taji ɗi kono noon pantalon ji ɗi ina wayno so tawi min jaltiniɗi e nder magasin tan tawata ko yimɓeɓe ene dañi joni noon o wi holne mbaɗanmi hami heɓa tigi rigui oɗo pantalon o wimo wonde oɗo pantalon de so tawi a yiiɗi heɓde ɗum a ɗaccat ɗo koppareje ma so tawi a yeehi ha kikiɗe garta Pape Mbaye wimo ɗum ɗon haadi ko noon ala probléme wadde mi tottuma koppareje ɗe so yeehi ha kikiɗe hol heure potat mi wawde rewde ɗo o wimo wonde 5 heures tan aɗa wawi rettude ɗo kanko Pape Mbaye noon kañumne aussi ko jogguiɗo golle kala ñande fini golloytu ɗum woni noon kanko Pape o totti on ko fotinde 10 000 nde tawno o wimo wonde t-shirt o yeyata ɗum ko 3 000 kono noon jean o yeyata ɗum ko 7 000 ɗum noon Pape tottimo ɗum pour o wawa ƴewande ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade nde tawno o wi wonde so tawi Pape ɗacci ɗon kalis o so tawi arti ma taw ɗon nde tawno so tawi o yaltini tan ma waɗan ɗum à côté kala biɗo wonde ene ƴetta ma wi ɗum wonde ɗum ɗo kalis mum koko versa ha paari Pape noon feccani hen sikki nden noon yeehi liggoyade ɗum noon fadani ni ha heure jippugol mum yonta wonde ne jippi nde rewi ɗon ne ari ɗon nde ari ɗo place makko tawanimo ɗon namdimo ɓe mbi wonde o arani nden noon ma taw kanko waajo ko jippiɗo ɗum noon o haaldi e wajibi wonɓe ɗon bo wi wonde beele waajo ɗaccani ɗon tuuba ene wonde e t-shirt hay goto waddanimo ɓe mbimo ala kono noon so tawi weeti omo foti dawde toon to Tivaouane Peulh kanko noon ko Pape ko Tivaouane Peulh o jeeya ɓe kalanimo tigui rigui oɗon mars mo dawata ɗum noon Pape woni ne yeehi ha jamma wi wonde bamum kalis mo tottunoɗa ham o de yomi sot ɗiɗon comci mi yeehi mi tawani ɗon comci ɗi jinmi ɗi kono noon waajo wi ne wawi addandemi ɗum noon mi itti koppareje ɗe mi tottimo nden noon woni e deftumi ɗo mi tawanimo ɗon ɓe mbi noon wonde ko poɗɗo dawde toon to Tivaouane Peulh nden noon woni babiraɗo wimo wonde haadi ko noon jarani kaɗa dawa aɗa wiya aɗa jippo law aɗa ƴagoya toon ɗum noon so tawi a fini a haccitima tan aɗa wawi yaade gaddoya comci ma nde tawno Pape fiɓi ko juldude ɗiɗon comci ɗum noon ko nden woni ne Pape fini yeehi toon tawimo toon wimo wonde beele a addini kam tuuba ba e wutte mo mbinomi o on fuɗɗi dugrudemo wi wonde addani yo wat jam so tawi addi tan ma noddumo nden noon woni ɓe dugdi Pape hooti galle mumen aywa kadi yeehi ha dumun kanko waajo o noddi Pape o wi ɗum wonde wat feere garana kalis ma Pape yeehi kadi tigui rigui tawanimo ɗon o Pape arti ene jooɗi ene wotto o nodditi ɗum kadi gongol o wi ɗum wonde wat feere garana kalis ma nden woni no Pape wimo wonde holto tawanmami o wi tawata kam wonde ko galle amen Pape wimo to galle mon heedi o waɗi ɗum expliqué koye ɗon e nder Tivaouane Peulh Pape yeehi ha toon to galle mabɓe ndekete kanko omo soomi wat boni yankagal omo soomi tigui rigui ha joni yoɓade fitandu on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Pape Mbaye Pape noon ko cukalel ene rewe makko tan sikki wonde ko koppareje mum o tottata ɗum noon o wi Pape rewe am so tawi en jeehi ha ɗo nokku o mi tottuma tigui rigui ha joni ɗeɗon koppareje wonɗo potmi addoyde kalis o Pape feccani hen sikki ndekete yo Pape rewe makko o nani ɗum ko ha nder école on nan ɗon e oɗon saaha noon hollitama école o ene yeewi yimɓe ngala ɗon taw yimɓe foof jippima nden woni noon o noddi Pape ha Pape ari o wi Pape wimo nam o wi holko tagui joɗɗijo foof haysa tawi kam e nder yimɓe gonata koye wullude aɗa namdo kam koppareje ma a wawa wadde jam mi hokkuma koppareje ma Pape wi min de duko addanimi ɗo haare addanimi ɗo mbimi tan ko so tawi wonde aɗa jogui jeeya kam sa ala tottira kam koppareje am mi yaha mi ƴeewoya ɗum banggue goɗɗo saabu ɗum avant julde ha julde ari yawti ha joni a tottanimi ɗum ñande fo aɗa waɗanmi hande janggo joni noon ko ɗon nde tawno mo soomi goɗɗum o
wulli ɗon Pape hollimo caggal ene yaha ko ɗon woni tigi rigi ɗo yalti o fi ɗum paaka ka gandanɗa hoore ma ko kani yooɓi fitandu Pape kono noon jinnaɗo makko debbo wi wonde ne yehi ha hôpital nde eyo yetti heɓani yiide yuwande nde kono noon won wiɓe ɗum ni nde ɗo yuwande wona yuwande paaka est ce que wona yuwande jaasi woni ɗon ɗum noon pamiren hono noon tan ko ni woni no hunde nde yaari ko ni woni no hunde nde sifori ko ni kadi tigui rigui oɗo commerçant yoɓori fitandu Pape ɗum noon bandiraɓe ɓe kala nana mbaɗa commentaire uji nana kala tigui rigui e nder téléji nana kala e nder réseaux sociaux ji yo yimɓeɓe gartir ware woni peine de mort o ko ɗum tan woni ko nafata leydi ndi e nder oɗo saaha nde tawno kala ñande pinɗa aɗa yiya kawuji kesi taw noon tigui rigui ko wargoji sukaɓe tokosɓe ene mbare rewɓe ene mbare worɓe ene mbare te surtout kadi toon to Tivaouane Peulh eɗen gandi hewani tan to joɗiɗen ko foti nde hitande taw en nanani baraɗo toon nde tawno ñanden ko ɓoyani ko tan o mo gandanɗa hoorema kañum woni Mariama warama toon kañum e hoore mum kono noon kadi so tawi en ƴeewi guila rawane won suka debbo goto tawaɗo tigui rigui ha joni fitandu mum ene yooɓa e ladde nde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam eɗen gandi hunde nde hulɓinima insécurité o e nder leydi ndi ne heewi kono noon ñanden ɓe mbaɗino ɗo hen couvre feu kono noon couvre feu o juutani kono e nder ɗum ɗon sa ƴeewi ha joni ene wayno ko joni yimɓeɓe ɓuuri wadde rakaju e wari o ɗum noon holto yimɓeɓe payi so tawi ni woni nde leydi ndi sifori bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum woni ko aranno hen ɗo hen e kabaruji ɗo e nder Titonde TV continue rewidade continue wadde abonné ma en gaddu kabaruji kewɗi ɗi e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi kono noon kadi alay saago ma garten e on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Farba Ngom en keeɓi e information ngaji wonde Farba Ngom ne site oɗon yaltini wi wonde Farba wujjanama fodde 890 millions eywa ɗum ni tawani ɗo Farba e nder Sénégal ko janoɗo Dubai on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni biyeteɗo Deh Diaw woni garde rapproché Farba Ngom o waɗi vocal o ni mi heeɓi fartange wawde heɗade ɗum vocal mo 5 minutes wiide wonde yo yimɓeɓe gaccu information ngaji ɗi tottirta taw keɓani hen ko laaɓi walla ittude kirgueji tuuma ene jiiɗi fawde ɗum e nder oɗon leader pour koye élection ngaji wona kanko de hande o ɓuuri jokkodirde e Farba hande o ɓuuri wondude e Farba te kadi ko wiya wonde o jaggama toon to frontiére Gambie to yo yimɓeɓe paam wonde wona gonga o mona omo selli o mona e jaam nde haadirteni hen te kaɗo haalane haaleteni foof taw Farba ala ɗo e nder leydi ndi woni ko toon to Dubai ɗum noon yo yimɓeɓe paam wonde ɗum ɗo ko kabaruji ɗi ndewani lawol ko hirgueji tuuma tan ene gasa taw ko élection ngaji ɗi caabi ɗum kono Farba wujjanaka e nder galle mum ko foti nde 890 millions bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajiri e boɓɗum wasoro ɗum bongol nde tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya tigui